Chai Jamuna Nivaka. Kamatine aljanani
ko idi fof min mbi on bismillah moɗon e haayo moɗon ina wayno pular wi so nofru nani haayo heeɓi mbaragu so wiyama bismillah teddugal ardi ko wona ko ɗum e goto e haaloɓe fulɓe ko nafato wi yonta kala yontaɓe mum jamanu kala e jamanaɓe ɗum yettinta pandale leñol ko yontaɓe hawruɓe on ɗon jamanu nde tawno noon aduna ko jamanuji e sahaji jamanu ma fewne kono sahaka ma rene nde tawno koko waɗi hanki haltate hande ko golla hande jangtoyde janggo so tawi ko ndeɗo hirde yuɓɓinta ɗum ko sukaɓe meɗen yarlitiɓe tampanɓe leñol yiɓɓe suurare ko jaale leñol kerɗe jakoraɗe ko sukaɓe dariɓe lang gam ligganade leñol e ɓamtude fina tawa meɗen e yidde ngal ɗo pulal ko hoodere gendi nde gendi ndi fo rendi e gardagol Maham Samba Sow ko hirde pulago ittore sunu samore yewende siwtunore ko woni neɗɗago e pelle muɗum ko hirde kadi hollirore fina tawa meɗen on donɗen guilay Mama Ilo ɗoɗo donɗen pinal meɗen guila ko Idi Ilo hande eɗen kollira ngal ɗo e nder la case ngam ciwtinen ɗemnoɓe fajjirede gandinen ɓe gandana kolliren wonde ɗemgal ko kam woni daaba pinal ɗum koko haala jilɓani sikki ala so neɗɗo jogori wonde nafowo leñol jogori jogade gendiyankagal o andata gueɗe tati o anda ko jeeyi o jagga hen ha tiiɗa o reeno hunde wiyetede fitti fotte saabu kala o fitti fawru mum fotte homo jiggoyo o anda ko jeeya o woppira jomum o anda ko renda o nunɗo hen so ɗum yawti so yimɓe mbiyama poti goto ɓuuraɓe tikkude wontana rendo ayare kono kay kala ko ɓurodiri e tagoje ko yimɓe ɓuuri ɓurodirde nde tawno noon e gila ñande baɗe dawi toccoɗe ɗe dawi aduna mbiɗen no wonirni e jamanuji e sahaji ko hono noon kadi jamanu o renirte saha rene so yiya ɗum ɗon yawti bandiraɓe ko ɓuuri ko hen tengtude ko leƴƴi ene mbadda ida e towal kala hen leñol noon yaɓɓi koye balaɓe sagataɓe muɗum rewɓe e worɓe ɓen sukaɓe rewɓe wujotonoɓe keccam tufoɓe kaɗam e ko ɓen ɗon hande ngari maɓe kolliran en holko fina tawa o firti e yantude ɗum ɗon sagataɓe meɗen worɓe ɓen rimɓe ɓe gona hulɓe hayso tawi noon ɓamtare liñol waɗano koye julɓe hande dental meɗen woniri ɗo ko gam hollirde fina tawa meɗen mo donɗen gila e jatiraɓe gila e Mama Ilo so yiya ɗum ɗon yawti goto kala ene ñaaga nde andata wonde ɗum ɗo wona han haɗata ala ɗum ɗo so tawi lamɗo jaaɓi koko jokkata kala e yimɓe hitande kala ko ɗum mbawɗen jokkude sababude ɗum ɗon ko ɗum hunde yahrore yeeso gam wawde ɓamtude pinal rendo meɗen
so yi ha ɗum ɗon yawti bandiraɓe eɗen ñaaga goto fof kala to woni yo waɗe hakkille muɗum wonde ndeɗo hirde ɗo konde hirde dendagal ɓi pullo mo ganduɗa pinal ene yiito hen hoore muɗum sabu ɗo ɗo mbiyeɗen enen fof haayo firti ko dendagal kala gonɗo ɗo firti ko heeɓi mbarago nofru muɗum so tawi kadi ɗo ɗo wiya bisimilla muɗum dendagal teddugal ngal yimɓe jogino dokki ɗum firti ko ummade galle muɗum ara galle mum ɗo ko enen kala ndendi ɗo ɗum noon bandiraɓe e ko jogniɗen ɗo gaaj yo rokku en yo ɓamtanen dande gaccol gongol ngol toon ko noon tigi gumdaɓe ko wona ko ɗum ina wayno en jetti Allah no feewi on tagɗe tagoje mujoba heppade dewɗiɗe golleji
ñaawo jeyaɓe jeyɗo bindi nunduɗo jobdiji nelawo nelaɓe diwroɓe anda diwroɓe inde Allah aroɓe birnide ɓe jiiɗe men keɓtani en juuli e nelaɗo Allah Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam on kodɗo annabaɓe ɓurnaɗo windere ko wona ko ɗum ko idinde heɗen uddita hirde meɗen alay saago puɗɗoɗen konngol joomi Allah subahanahu wa taala ɗum noon ina nodda ɗo e dingiral he Sow Ousmane Aluseyni gara dokka en ɗo ayatal Qur'ana ngam mbayen udditirde hirde meɗen bisimilla ma Sow Ousmane Aluseyni. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم. صدق الله العظيم. يا جنتا ان جون سوانا تشغالنde Sow Ousmane Aluseyni jangane naaje Qur'an tedduɗo ya janta en sawana nodden ɗo hoorejo hoodere ngendi Maham Samba Sow ngara dokkamin konngol maɗa. Bismillahir Rahmanir Rahim wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wal anbiya. Bandiraɓe sehilaɓe ɓe jeɗitaɗo pulaako woni ngoƴe maɓɓe musidɓe tedduɓe notiɓe kewal sabu pinal fulɓe wonde fanditaɗe maɓɓe dow rewɓe sehilaɓe rendaɓe tiinde ngam ubbitgol coñce dartol pulaako sehilaɓe tedduɓe darinoɓe gila hankide jangde pulaaro suuɗateno e nder hidda e nder ɗo ɓuri hiddade ha sortima e nder niɓɓere darima e nangue kellel teddaniraɓe tedduɓe nodda noddode tedduɗe onon kala bandiraɓe hoodere ngendi salmani on bismima on bismanga ƴooga gayni an niidi pulaako en jetti Allah noon no feewi dokkuɗo en fartange wawde rentinde ɗo doole ceeñiɗe juɓɓude ma teelɗude e kiram leñol ngol jeɗɗitaki tenti noon e hoore teddugal men ono docteur Ba Aissata Yaya so gonga bandiraɓe haalanam ni gollal kono gollal namnaki haala ko gollu jiiɗen sehilaɓe sikka ala leñol fof daaba mum ka ɗemngal mum coynegol maggol noon ko tolno towgol ngari daaba maggol on daaba noon tinkal mum ko coñce mum pinal mum dartu mum tindi mum kelmede mum celluko mum cellal mum ha yetti mbaylandi mum ɗe kala noon tawa eɗe jangge juurne jombodire mofte ine ka laaɓi wonde ala fof ɗemngal tagdangal e bindol ɗemngal fof feeri daawal hono ngal men hannde ngal ƴettitgol ngal noon fof rewi koye darde hatanteɓe maggal caasgol tiiɗgol darde maɓɓe ko ɓen noon darato ɗaɗo yellotira ngal kuɗol e ɗerewol en jetti Allah noon sabu hayso en jottakine koye laawol gonɗen sabu eɗen jogui yontaɓe jamareɓe sasuɓe yarnatiɓe ɓe tampinede sokede guijeede jippinede golle maɓɓe ɗawede ƴettoɓe kaanditi ñemitana hay seeɗa e darde maɓɓe bandiraɓe sehilaɓe ɓen hatanteɓe leñol noon eɓe mbelno noddid goto fof inde ɓe yettode mum kono tan bandiraɓe jafo ɗon wonko sawa muñata te mo limti ko famɗani seɗenaki juuma kono tan dartol yejjittaɓe saabu eɓe mbindi toon eɓe mbindiri toon inde maɓɓe alkude kanŋi pulaako noon hunima e welede jeno ɓen inde ɗe montata ɗe majjata e ɗe mayata e nder dartol leñol men e nder ɓen daraniɓe leñol noon sehilaɓe tedduɓe woni hen jani jalti o aduna eɓe tani kayitaji ɗereji ƴellitade pulaako jalti o aduna ɓe jaltitani ɓe jaltani hakkillaji e dartol leñol ngol
yo Allah uumu ɓerɗe maɓɓe e nder kawsara amin yontam e o aduna heddima han heddi han ko cuusal e caasal sabu laawol men hongol juuti hongol muusi ndege noon ñaaga ko muñal e gollal tinnoɗen tiiɗen e tindinen teddinen jangginen mbele dow romma Pulaar men jottinen yo wuur Pulaar mbele towa Pulaagu men on jarama hoodere ngenki jarama Maham Samba Sow hoorejo fedde hoodere ngendi forendi yajanta en joni so caggal konngol hoorejo hoodere ngendi hono Maham Samba Sow kettoɗen ko haalande cukalel meɗen cukalel leki toksel Kardiata Oumar Sow Kardiata Oumar Sow noddi Pulaagu lootiiɗo hanki men soofande ko banndiraaɓe hannde men fotaani hirsinaade janngen jannginen pinen pintinen daroɗen oto ɓiida juuli jarama Kardiata Oumar Sow ɗum noon e nder ɗum ɗon caggal haalande Kardiata Oumar Sow ƴeewaten ko jimol duƴƴal cosaan e daande Hajirata Paté Ndiaye ɗum noon Hajirata an e diɗɗal ma tullo mawɗon dow dingiral bandiraɓe caatema kelle alkom photo ko fellere buuɗe ne suuɗi nokki duɗe sanɗaji jango dursuto e baydaji fajiri feeri boy senni noddinago e soroji dina sa e ɓesguji gandal huɓɓi lewlewti a yiyata golle waliyaɓe gaawi ɗiɗi fuɗi gilli ndendini ɓesgu feccaki goto fof kuɗol mum yetti mi hiɓɓitone miccimi e dentolam jiiliɓe ko gota gam kilnimi koye Mauritanie nangtiɓe jinnaɓe mbiɗa yetti
e gaynaka ɓe kollimmi di bani oroji ɗum mo ndura sara gorgui takkusani e kiɓitiɗi dikki nawɗi ñuñaɓe yalbiteɗe huudumaji cabbi paadi e jiftinɗi sara sidi gay e garbaji takko hara e osoyoji nana dille kuunoɗi bakkor wasi garbaji gay baddi goɗɗiti kuuni goloji e lettu mettodiri ɗattiɓe so nde yeehi ha yiiɗi kuɗo rebane ha hufti on saatu ko wiidoji dañi ñalɓe e frigaji cippodiral e debeji ɓe bismimi ɓe jaɓɓimi ɓe gaddi koɗu leelani pour ko ɓadiɓe sannimi eɗen ɓattodiri duuɓi omo toɓɓi pilam gueloji min jewti seeɗa min laydi miijo mum addi yoroji o yiiɗi hoore o laati o ñuuñi o yiɓi kiifani maydi jawdi e ceeɗeɗi yoro huɓɓi heeƴeji sagataki kaɓɓi humbuji yarima e jawdi mum taggi mbayni giɗo ɓe jeeƴaki tawi rewɓe ɓe tinani entaɓe goyi deƴƴani hoddiɓe eggi mbaynaki eggi ndayi e saareji to jaatiga ala wotani bandiraɓe en jiiɗe golle sukaɓe worɓe e rewɓe golle joɗɗe jilminiɗo kolliroje puɗagu to kaɗa siragal jumbata jambaragal ɓe sukaɓe rewɓe ujitoɓe kay tamtutoɓe kaɗam tekka cuɓɗi ndo porɗe ɓe namnaɓe ɗum ɗo ɓe namnade jeere heewi sen guiwe ɗum ɗon ina wayno sen guiwe jimol e duƴƴal cosaan e dande hajirata paate paaɗen koye gurdam e jibinande piilaɗo lifol meɗen teddugal o holi on ɗum noon oɗon mbawi hettade docteur Aissata Bayaya mbiɗen Aissata Bayaya jibina ko ñande 25 lewru jukko ko mbiyeten août hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e jeeɗiɗi to Seggem e nder falde mbune diwan gorgol o waɗi jangre muɗum lesre ko école 8 ɗo e Nouakchott o waɗi jangde muɗum hakkundere ko lycée de jeunes filles caggal ɗum o waɗi terminal muɗum lycée national e nder ɗum ɗon o waɗi jangde muɗum caggal ndehol baccalauréat ko to leydi Côte d'Ivoire bandiraɓe to banggue to liggi to noon o waɗi duuɓi jeegom to safrude Cheikh Zayed ɗum mbiyeto Kat Zayed caggal ɗum o waɗi duuɓi ɗiɗi to hôpital national woni mbiyeten safrude Guendire to kono tuggude hitande ujunnaji ɗiɗi e jeenayyi ha totti ɗo ɗo gonɗen ko kam woni gardiɗo dawro safrude yumo e ɓiɗɗo woni centre hospitalier mère et enfant bandiraɓe ɗum ɗo ko seeɗa e gurdam e piilaɗo lefol teddugal hono docteur Aissata Bayaya ɗum noon bandiraɓe kelle mon dow sikki ala docteur emin cohnuma ɗo wondude Sow Mariame Alassane feewi yetti nelaɗo muɗum yetti pulago
hebde konngol tan bawol wiide tan on jarama jogini tan on jarama yalla yoɓon yo Allah teddi noon miɗo ƴetti Allah no feewi miɗo ƴetti jinnaɗon babayam bayamama nene yam hujin arde no feewi kono taniraɓe goppani moko kam reni taniraɓe ko ɗum ñamen ɓe mbawade so ɗum ɓenni miɗi yiɗi yettude ngendi hoodere ngendi e feere nde ɓe ƴettude pour teddinde goote ɓesgu maɓɓe ko hunde fonde kontinde taw hitande fof enen fof heɗen nden heɗen cuɓo neɗɗo e leñol men teddiniren ɗum ko puɗɗu ɗon koko hunde mawde miɗo yiɗi ɓe ñaagui Allah inchallah yo continue miɗo profite ɗo kadi e pulago fof pour ñaagade ɓe gueɗel ñaagade ɗum min sukaɓe rewɓe fulɓe miɗen ñaagui on yon janguin min miɗen ñaagui on yon janguin min yon teddin min yon jiɓmin no mbaɗirɗon hande ni par ce que somin dañi mi gartirta koye cuuɗi somin dañi min ɓeddoyta ko banggue goɗɗo ko enen tan feccata ɗum tinne janguide sukaɓe rewɓe tinne janguide sukaɓe rewɓe par ce que oɗo aduna joni no wayni maccugagal natti woni maccuɗo komo janggani woni maccuɗo komo jogaki donc tinne haymo janggani o yiino meccal woto mirsirde sukaɓe rewɓe ñaagui on onon worɓe amen onon mawniraɓe amen onon jinnaɓe amen yon janggin min ko ewango rewɓe fulɓe mbaɗi onon e woɓɓe fulɓe ɗon ñaagui min so ɗum yawti bandi men miñi men Coumba Mamannal ministre fonction publique o yomi yettina noon yomi yetti salminago muɗum e moɗon o wi on wonde o yiɗino arde kono heɓani kono yon gandu ko ƴettuɗon foof hombo yaade moɗon inchallah ɗum noon yetti hoodere ngendi e initiative mo mbaɗi o yetti bandiraɓe fof wonɓe ɗo mi wawa limde mi wawa mi anda ko ɓiyanin pour yettuɗo joom gallam Saydou Samba no wayi to omo ƴeewa ɗum en direct ɗo woni ɗo omo yetti on noon mo welti hen no feewi yallah yoɓon yallah rokkon continue inchallah ko koɗɗiɗon fof jarama docteur Ba Aissata Yahya ɗum noon yettudungal Allah woni meɗen ɗum noon Sow Mariame Alassane ew ane an waɗata cinkal ngal ko noon tiri ɗum ɗo bandiraɓe ko ɗum cinkal piilaɗo lefol teddungal hono docteur Ba Aissata Yahya ɗum fedde woɗen ngendu piilaɗum piili ɗum ɗum ɗo bandiraɓe on jingal ɗo teddungal debbo pullo haalaɓe certimi ɗum ɗon bandiraɓe on jingal ɗo teddungal docteur Ba Aissata Yahya ko jogui on jarama ɗum ɗon ok on jarama kelle mon ɗum bandiraɓe kelle moɗon ɗo ɗum ɗo ene wodi sama ene wodi hawanisa ene wodi sama ɗum noon bandiraɓe sen gummima e cinkal piilal lefol teddungal hirde nde hoɗɗen haala noon hoɗi aro konɓe kelle moɗon ɗomi waɗa hoɗi aro sikki ala arata ko jiɗɗal jaalal ngal jaljaɗeɗe e beldal kelle mon ɗo bandira ɗum noon jiɗɗal jaalal bisimilla maɗa ƴettingiral ɗum noon gumal Ok, merci beaucoup. Ko wona ɗo ko ala ko fawtini hen haydara neɗɗo wawa fawtude ɗum ha ɗo haala kala ngam goɗɗo yeeso yiyamoɗo walla ɗeɗo jees minen min mbita ɗum ko a sunnatu abnaa min al kelam foto ɓuri haala docteur Almagara salminama calminama mawɗo min puɗɗumi janggi ko galle payani hay nden hay wawde jangguɓe wawa sagani jang
école fala o ƴewane jannginowo arab suka pullo bawɗo janngin arab ɓe tawimi toon min mi wawa jangde saka mi janngina nawami galle maɓɓe wi tawi tan ko min yomi janngin ɗi anndi pullo jawfotako ɗum koni amana pullo jawfotako haydara pullo jawa jawfo pullo wadde pommanen ɗumɗal pullo ɓe woni hulɓe galle maɓɓe sifaji ɗiɗi ko heddi kon heƴata e jemma bam maɓɓe ko moƴƴo yum maɓɓe ko muƴƴo ko moƴƴere e muñal rendi galle baye so tawi ko on suwotonoɓe on cuɓima tigi rigui ɓe mbi husnul ihtiyar koye husnul afkar jeeya moƴƴugol ko suɓoto koye moƴƴude miijo jeeya wadde min ñaawa on ɗo onon tigi moƴƴi miijoji wadde so neɗɗo miijima ko moƴƴi cikkumi watta koko moƴƴi wadde nde miijiɗon ko moƴƴi mbaɗɗon ko moƴƴi yimɓe mbi golle moƴƴe majjata mayata ko waɗa he ngel jammayel ko ɗum ɗo ko tarih wonande kala neɗɗo wona pullo tan ko kala neɗɗo nentotoɗo neɗɗa kam wayi allah de tagi adama wi ɗum tan ko wala kad karramna bani adama adama en ganda ko darijo walla ko boɗejo wiya tan ko teddinaɗo wadde so neɗɗo teddi waɗi fof ko onon allah teddi tedduɓe ƴewta ko tedduɓe teddinira aysata baba tedduɗo wadde a yiɗde teddino ɓeɗo ko groupe mon ɓe goni tiɗɗal jalagal jaljalende bental sukaɓe rittoɓe rinnoɓe tatiɓe ko ɓe gomɗini miijo ɓe ndefannata ɗo ko miijo ɗum han woni capan tati hitande minen fof ko hen min nayiru miɗen jetti allah so ɓurako yeeyi tan min jeeyi ala komin tawi ko ɓuri ittinde min jogui ko heddi kon ko onon cikkum so neɗɗo joguima on pertani wadde jaalal ab janggin jangginen ɓiɓɓe rewɓe jangginen min mbaɗi yimɓe nde duuɓi sappo kiida hay gueɗe goɗɗe hecca e jamma bandiraɓe maraɓɓiɗe haala ko tan min cammini on camminani tedduɗi tedduɗi yimɓe tiɗɗal jaram gaccen jangde berde mbiɗen mbiyeɗo jawɗum fof yo wonte mon kadi on mbaɗi foof fulɓe ala ko ngala ɓe keddono ko gueɗel gotel ngani waɗe keddono ɗon tan ko yuɓɓude on juɓɓi jonon somi manti fulɓe fulɓe ko cuuɗi wadde men cuuɗi nde ko nden woni ngalumen wona ko sombra o kabayla wadde enen en mbawa wiide leñol leñam leñam cuuɗi wona sa yi moƴƴani tan hudora koɗo moƴƴani bandiraɓe min kaltano hoɗo komin pilaji mi farnoroɗo o ko projet yo farno siko ɓe fof ko fulɓe inen dini en tan ko pinal woni pulaku o woni fulɓe ɓe ko enen so en ndeeɗi pinal ngal ko en fulɓe so en goppi pinal ngal pinal renta ɗum ko jangde wadde ko debbaji o wi ko janggen jangginen minen min guddidiran tan ko yimɓe wodere wiide ko ɓiɓɓe rewɓe janggin ɓiɓɓe wortaɓe ɗum woni tan woni mala atakalla lesna on suriyin nanuno hebbol jamiyi ko ɗum waɗi minen kala ala ko min gandi ala ko gandi pullo ala ko badde mbaddaɗal ana yimɓe men jaafe min so tawi on goppi minen min jaafima on kadi rendini en wona goppi rendini en ko heɗen liggoda ha keɓoyto heɓoyte to minen hande min beltima ɓeɗo ko sukaɓe amen ko ɓe woni jangguɓe leñol ɗowta ɗum ko jangguɓe kucci fof ko toon leñol hocci holto paɗen ko rendinde pulaɗo merci ɗum noon jaam hiire moon on calminama goɗo fof inde mo yetto ɗum telle mon dow hande ko kawral pulagu ɗum noon gaciyankoɓe bisimilla moon so taw on peewi
jarama diddal jalal ngal tan jalede e beldarla so tawi ɗum ɗon yawti eɗen mbiya bandiraɓe ɓe so tawi woni maɓɓe joguiɗo lettre uji suwa tawa joɗɗinde ene sohli joɗɗinde wawi joɗɗinde e ngalɗa taba wonande bandiraɓe jogui artirɓe batkoji maɓɓe joguiɓe batkoji bandiraɓe ko yiɗi foof andoma DJ rokku ñañor ndu son ñañor ndu rokku son ñañor ndu dokkata son Aissata Bayaya o hollitimen won DJ Allo, bandiraɓe paɓɓe bandiraɓe bandiraɓe ɗum ɗo haalitaɓe ɓe e ngam safrudeɗe e nder ɗum ɗon won mindan ɗo woni yeeso meɗen ɗo ene ñamade bandiraɓe kettito ɗum ganda famde ko winda ko hen o wi ko dental fulɓe ñami ha tampi nden pinal nani dental fulɓe ko ñawɗo ɗum ko wattake pular ummorako jangde faade e ceeral gonɗo hande to wiyete ustare doole faade e uman binnagal gonɗo to majjere faade e basal gonɗo to maccungagu faade e wiyeragal gonɗo to humare haaji faade e bondineede gonɗo to harani duwaw mawɗo gonɗo to wonede hoore mum gonɗo to fawi jottako faade e sikke gonɗo to juulata faade e wuyka gonɗo to famdere gacce faade e haasidagal gonɗo to haɓata koye Allah faade fenande gonɗo to gonɗo koye tato jooɗodiɗo faade e jeddi gonɗo to mettere ƴiƴam faade e wuddereede gonɗo to leñol mum tawa faade e heege gonɗo to ittata ndimagol faade e tawetake battu gonɗo to ala feere wuro faade e hoɗɗe goto gonɗo to bone dooki ɗum faade e hoɗata gonɗo to jeyata faade e mawnikinade gonɗo to mawninta faade e jangata gonɗo to wawata faade e ekkotako gonɗo to wawata faade heral jangel dañen ko ndewɗen Allah e laaɓa gandal ina rokka ɓellitare laamu e dañal hano waɗima wonta fewnane pewɗo duuɓi jahɗoma gollani bandiraɓe ɓe noon ina wiccire jaala terɗe jakoraɓe ko tijani nam tiɗaɗo leñol tijjanaɗo jam gorko e tokkele bode ndewi gama mano e tingego tumbi jam sa yoolende leñol woyima ko wayano ujunore yen goro mamadou bata diadi diallo pour ganda cittol tarikaji fulɓe ɓittinganole haade kolto yo Allah gando waɗoɗo gila baba adama Moustapha Boli Kane gando karay sire jankiniɗo nangue toro bellede ɗiggudi woni mumde kadi ko mayri woni laamata mayima e dane diallo miniji Mamadou Samba Diop gorko mo mbancile leydi hammadi waɗimo winde mo arda e bawma Mamadou Samba Diop mo leñol mum ɓurani wutti mono wuttuɗo muɗum Mamadou Damba Sy gorko mo Abdallah Jeeri yahdi cuɓɓago ɗacciti inde finde kono bandiraɓe wonko Mamadou Damba Sy ɗacciri windere o wi ko tinne leñol ngol koy bandiraɓe tinoɗen leñol he ko waɗani sini ko Demba Amadou Bari gorko e hara seydi DJ Demba Amadou Bari gorko e hara seydi tampanɗo fulɓe jiɗɗo suurare diniyanke birdo yo Allah sellel golle o dino cuuɗiɗo wiɗe gandal jikko moƴƴe neɗɗaga bandiraɓe mi jitta ceernam Ndiaye Saydou Amadou Samba Demba Saydou Diagar Abdallah wani
gorko mo jiimi jeeri tumbere toka anu bananoɓe Souleymani Kane gorko mo wuli hen so golle ma eɗen hokki tesɗeteɗe Allah ne wawi nguuraɓe juuti Amadou Oumar Diama ɓogde dañi ko weeɓani howti haɗayɓe lamɓe jiggoɓe leydi Guindiyankoɓe seeɗen yo Allah jokku baɗɗo Guindiyanke bandiraɓe heedi hunde bonde tan ko wonde kala mo anda ɗum moƴƴata e aduna o yetti ko ɓurɗo bandiraɓe ko ɗum tan woni ɓe maayi ɗum noon bandiraɓe yajanta en so wona ƴetten goomuji meɗen mogoji ɗi yotta hande yakare jangde bisimilla moɗon e dow dinguiraɓe so tawi goomuji mogo ɗi ngala jawtenen woɓɓe hande peyi fof hande peyi fof ndungu ala gaño bisimilla moɗon ndungu ala gaño ndungu ala gaño ko goomu mogo bisimilla moɗon ndungu ala gaño Abdou ɓeyande men nata ngene micro goɗɗo to DJ to micro goɗɗo kulli wona ɗin gam mbawa haalde par ce que pito gam eyyi fat saɗa min jeew so DJ to tan jogui déjà micro abbanma a woni toon to DJ to gam ƴewte micro goɗɗo ɗum noon ndungu ala gaño Monsieur. Salam alaikum. Rahmatullahi. Arsen. Mawlum. Rama. So ngolmi do. Komi ma na ko samnen gartoda ko sabirdam jonjon kono mbiɗani ɗum ɗo yahmi jogori yifu ndeɗo ñare inano hoy kono e bamgal sakkol maade ma an hunde wajje o opotani
sabu no may ba mum do ko ngam bin hay so woni ngamti mi man o pindum non ala ko bawda he bi yido bi yi hay Allah wadi dewo mi arandi wombe ga funnaange be barke ru hodbe honbe wallitobe yimbe be affaire ballital ko man kidde do e wuro men go andani be biire be gadde be barna mi anda ronde gaddone ndiyam de foras ko dum jaano mi ton jonna jaado bi jammo so Allah jabi e mi noddi bom ini an al wiiti wonde foras an got ande yimbe on dendani so dendado badata foras wat fa gadda ko tani mi woto so Allah jabi ya nder meden ar joni mi defti so Allah jabi taw tan ko jum jidda ya berne ma ko musti ko dogi ha bon ala ko wadi kabli so wona ndudo wind nene hen ganda koy wondu tan joga yimbe jaral koy wondu difiral ko won guppiral ko won kam wind ko meni wondu Allah en tan ko di boyo wiire dam do wiidu wari kam nene bismillahir rahmanir rahim nene ya nene naso yani mahammali ay da hada papa so jaw ha jada ay da hada ina mo sa ne dem ni musa no fi ay dem dia dalam nak war sias tiada bitalmita du mo ko won ila suba supuni suba riyadu nen do mu fo ga wat ana wat ila bagari alisa ko hak mon de wona kay alisa ma dindi ndoga yow ma fo nen woni so jodo batta bin ya kal amu say arni woni dum ma sare ba ngara pa menna ay wongo kala do jondo so ndo amon salbi yo lubam dum do sarato yimi ndaw nakina ngumu taw ila suba ko dum jogal ma dum halata minen tima piskal tan yarani yas men soko nyamare bana habiti jugiti nele pilata dum mi jogal ma dum warta pinor ma soydi git foy kaw asiki min ko andi doctor kon dañ mi fotan yom yupan dum wa want min som ligi mi jimi ko tide posan firtude soydi de ko yit foy kaw soydi mi de kam ko bimam ko rutra ken tagal ko bimam watta ko mi watta dum jogani watti dum soydi ni jinda fo wat dum ko hajuma et fofto do se la ilaha illallah do bal kam do gayna kam ben ay sunel yo wali mi dudo do le tan tout tan action la ilaha kun gande de kam do de joni la ilaha illallah babgal amma babgal ko ni sangoda al joli na ha amma musibu ko wani jose amma kala ha amma ko ni sangoda ay ko joni ko jamu sipoire dowro jami dowro mi bunduro mo rajo andi mo rabbi tukire bundu he tan finate de wonti histoire wallahi nen na day woyndu badda ciudot man ko balde tan mi yami ati ko ngal fukko do dum war tampino wala e so dum be to hedde halamma ay suhabe notti hamdo be mi hikko ko wado examen ala mo ko wado examen e ngala kayra tan sukabe ummo je hen jilon sukabe mi berim do duubi cabande do hikka mi ala kay ay wat fel mi do heste malama haw mi wona kijite bada don nokia parar fifor ko ni heste tan malama mi to ngomi do ko ngure ki tan ma ya mi ki am ngure ngor ko kombal ma ani so mi do mari hambi liti da kay kay ko de pandam ko mayat cita ko may non jawdam ni ke tahe ani kay tay mi tambi den sel way mbadan yin fo mbadan ni ay to yes to en wadi mi ndar ni tan ko wallu e mo to ro e to jang non der way yante ma kon mi kam mi tapta he de la parole ya du te la ko ka tay ko ni do ngoda tam do be fortoro mer wonde me la ilaha illallah na aduna ngare juri jahangal jew ya kayra ko juri ko yimbira jew kayra est-ce que Allah kon min kam bi bambe na kayra solo jebi e wuro no wadi man bar si as na ngala alaikum salam ala chade ya na sar jor andar jodi da de ko koy manam jodi jankir dan Kireja. Jafna non ko sanga fen nak sa wi kan sanga fen nak na Yimbi wuro ko minen noddo on do min noddiri ko on kadi ko jam e kisal min mbaɗi hunde kene wiye éthique milieu honno kodirɗon
min tawni koɗirɗon ni fewani hayso ko balla ngari min jiiɗi wallude on min mbawata tiɓe e tiɓe fof koma jaaha 2 kilomètres walla 3 kilomètres en tant que chef d' arrondissement je vous dis et je vous annonce encore son jiiɗi min jogo coftal wallude on onon fof on ndendat gonon haɓɓere wotere koddon pulaar wi wulanga jam oppitade e goto nolaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi almuminu lilmumini kalbunyani yashuddu ba'dahu ba'da وقال تعالى في كتابه واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا الذي يندن نجدن دول ورد المثل الحسني يقول لحمية تقلب سبا وندنتل وندول بولو موي دول ودي فيتي بنغدا من لحمية لحمية تقلب سبا وندول مباوي مبارود onon mon fo mon so hodido o hodido o hodito ko wiite ko terroriste en so ngari so naare mon ene mbawdu gasnude oɗo gal so gasni paɗe oɗo kono sonde aleykum salam oɗo ke mon jeeyade kanko ɓuri lundade eyyi ha handi o wotta ƴiƴam de ngande ko yimɓe laamu kalda toon min gaddir on ɗo ko yitti safrude caɗele moɗon onon jogui caɗele ndiyam won forage onon jogui caɗele nokku cafrirɗi sukaɓe onon jogui nokku jangɗi onon cohli kadin kayitaji fof ko dañon hunde kene wiye certificat de mariage jafoɗam seeɗa minen ndelo koye fof min cufani kanji har meje men jeeɗiɗi gasi koko ñoori kos ko woni certificat de mariage ko kayite tengtunowo dewgal maɗa eyyo daro seeɗa daro seeɗa kaw keɗe seeɗon ay min ayi enen fof gonde e oɗo diwan hay goto mon meeɗa adde gasi mo mbiɗa yarɗon ndiyam on nani so ɗum ɓenni garnomi ko ƴewde mbele oɗon mbaɗa feere oɗon mballa mi ndiyam mi heɓa wonde ndiyam ɗe kono so tawi wonde gartaɗo kana namno wonde aɗa namno affaire seeɗatagal dewle eɓe mbina a famɗiti settade dewgal ma aɗa bonnede ha mayɗa wona guiƴe de Ramatoulaye ummo dow o famɗiri namnoɗo dewgal ma ene setto ɓaɗa jiɗon développement cette joɗeɗo ma jafoɗon de somi yehima waajo babagal ko ni way ma mbajiɗam saka laamu ardetake doole eyyi ko laamu wawa doole haalama ɗum so ɗum ɓeni joni wonnete hulasa woni so jiiɗi wallet ma koɗɗon mbaɗon no mbimi ni ko jiɗɗon ko so Allah jaaɓi oɗo collègue am janggo mo addan mon woyndu ndiyam woni forage o addan mon kadi nokku so Allah jaaɓi nokku cafrir cafrono hen sukama gore hettan haalama seeɗa heɗen haalama seeɗa ko mbiɗen ko fof moƴƴi kono pulma joguiɓe ko kamɓe tawta kanko ɗum gonmi ɗo tan sen woni hen fakkor jehen so ala fakkor mi Allah ja ko jarama pullam oɗo ko haaɗo ko ala ko wattete hen har ko jimmi wiidemo ayino jartaɓen o helsini men ala fof koye hetti omo yaha mo wulno mo luufo mo guitta kada mo ƴetto ɗum fanana wonde het sen haalalma pulani wino fayto e jamma goto so renda gondude he gado ɗum argay joɗo baba gala ko woni kadi ko gullata mbimi aɗa teski ɓe mbi konngol ne haale hikka jaabi mo wuuri won ɗum wona ko fulɓe mbi noon e aɗa siftoro boru janɗen ɗo ɓe mbi wonde ɓe cetto aɗa haali dewle meɗen ita nayi to aɗen ɓe mbiɗe ɓe gabden ɗoɗe no wiyatno kadi wiyete ko forage forage wonti tel ha joni ɓe keɓani hitade la ilaha illallah koni baba gala juuɗi ɓe mbima ko maccen huɓe meelaji woni ko an baba galle joni kireɗi balɗe ɗe to waɗi joni semaine aji ɗiɗi mboɗo yehino temeɗe foyene anani jimɓeɓe mbaɗi loone mawɗe dari ɓe mbi moɗo kam ɗum ko woni ɓe mbi kam ɗum woni forage an ka pompilaɗo
raw julay ko fer man ham atay jol ti mo nam atay bidia yo yawse mi ni fi la de sede de fala mi de to mi tijul ci kula be non banne man da ko foras wi re man da baba ka do ko do baba ka o mo te ko ba ko mo te ko so mi fere me ko ni yo ay ni baba ka na pa no ne te ko ma la ilaha illallah e ko matte fere me ko ni ti am kasi baba ka ko matte don hon bata ko ni tan mo ha mi no mi fo men e ka ni foras ro ni ne te to baba ka he ni lo ya alhamdulillah rabbil alamin wallahi min jetti allah ko ko hande min welti yo suka ba be ngati kay la bi hedi do jetti allah wallahi suka ma sha allah ko mi welti bari jaw assalamu alaikum jijo be tino won fonna na welti yam ami wala takalla be gay so asari tan kan be do wonno diyam wala do de watte wallahi mi jira fora aya do wala do musi suka bi lati do gene re te bi ma sha allah girin man bi am de mo diyam ko cella tan ki yasfaya o yasara pade kon jon gande bala di ko be ora bida ko diyam dam e le fa dalam ram sa kalam dum sa yetti wor hade be e ko be jaf wor hade be do wopu mi do ko jubilan timam sumi balla jagge gadde nay gadde la ilaha illallah ñifi hanano oro alhamdulillah rabbil alamin ramdullah masani moji joni ala hen sagata jani hesena alama ala gonda kala kacci wallahi an su kaccen barano hande amaya lam non tiap tan gili jigida jamara ga ummat gil kala man ana do joge mama ko haalno ko ala ko wattale sanaka jas ka ani dum mi kalino tental ngam bida ya ar charira ko ne ar cema am sino wala sama besugule dam wala fa yado kede pamen ndungu ala ganyo arti wajade to dental ala am tare wodani taskuy hanki mi jodi hande horam ngande koy nafata ndenden mi joji mbele jiwten cadele yo wontu gonga darne men nde anniyaji kawra laabi min jeyno elliten pinal men mbaylen gonka men ko ala anniya tampinal naftata en jetti jombane bawle waɗa ono wela badiro ono weldamo alda e namdal en jetti helifaɓe diine e aada e bagginali e manolje fewde e jinnaɓe men gam rennoɓe ndiyam e jeygol ha mbawɗen naftude moni kala salminama no salminirte weltoni ko sukaɓe mon ikkon mon miñiragol mon inna mbiya ndungu ala gaño gardi hande waɗanni wonde wassalamu on jarama hande yakare janggo oɗon pata ɗo e dinguiraɓe jamtani ɗum noon so tawi yonta hande yakare janggo ready akawai mara tawai am de oke ni ana abra ngawri finte to babo mama nan da mana wala achira ko marat ninja dawet ibaba ko gamer yimbe ko suba biya jambe ko suba ngonda ko andum tugaw ibaba ko ko wona to hachira yani mi maye dakka balen kafe suba ga mbur wata kay be mi mayi abone yani maji taji ya raga masir ora ijam am ngam purbo do go won baba dum ko lachi de su ko dem baba wala biraka hali yoni la dama margo lachi panda bani wonda wona ha juma bi ni margo ndemir ni foy baba kana ni ala ko min kati wala o sedi ado sedi a piro jaro kilo 2200 nene
Wana ka chontu. Omo jango ni ma. Omo taw. Na anda bala ci formal mala ci woni te. Ay sa wadi ni. Awati ni makka. En hawla sunna. Na anda bala ci ma sha Allah. Ay de ma sha Allah. Ni na anda bala ci kana ka. Donc ma sha Allah hati ni. Bismillah. Baba galle. Ah. Na suwa kilpi mi de. Hey. Udi fo fay radio. Mara dañu batiray. Akay faram faram nangara. Beneen ma. Ay ko hol ko nani. Ah. Rafi ko wax ay. Rafi. Ya to pa wala ki teewon rafi. Ah wala am andal. Ay da xel. Rafi ay wala ay ni o ko o tan. Eh. Sama suran. Ay ko wéré. Ah. Pali. Hedma alama. Pali dus mo wéré. Hedma pali. Yam go ni tati nay joy. Jagam jegi janas. Jare sap. Ah. Pale woni ko fuuta. Hala pali. Ah. Hala ma. Ay rafi ko. Ah. Rafi o tan ko bawli. Bongu. Anu safaru. Arkille. La ilaha illallah. Mi bongala wa yam. Ah. Ati munnas. Ena kinu akini. Yawana jam. Ay ni pin. Sapo jana pubal wando. Tan jonda tano. Baba ka kare hala ma. Ana tinu. Ay datti munna so nu akini on ko nafa. Ay pimaji. On ko nafa on ko den wala bo. Ay ko ko rena. Akini rena. Mi dal lagi samte. Jogorani mi mi anyo ndi kam tani. Kurom bima. Bismillah jambo ngir ci mo ay dara. Mamadou bismillah jam. Mamadou ayo dir yu yal. Mamadou bismillah abar yal. Yal. Tu dis pas. Pas voir c'est mina kadi ham. Ade. Tago kilo kay ana. Taganam nyana mala jar voyage. Taganam jam ba. Mo ñel fa kala la taganam. Ñel fa kala la taganam. Ah dey. Wanda mutaka ndugu ya hadese na yeto do sana hadese na baba sa. Tawani jamma ka jamani. Tawani jamani ka jamani. Tawani jamani ka jamani. Dunum sigilam sa. Marhaba. Bismillah. Wada rasul. Ala ka baraka ji ci da. Ala jawsa. Mi wonto jahannam do sel be mi rewa hedde ma do be salmina ana mi kam so fiti so bakala. Bo de do ka buri ci. Ago dur. Ala mo na dur ka me rewa ka buri ko tan na ba kama. Boni sai. Ala wana police. Ndi mo rafi go no politics. Ko ka art. Wala mala busam. Ala wana busam ka hedu mi kan. Anna ata du bu. Hidayah illallah. Bimo kala wayo. Habita buru bandu. Sar. Bo we fam da fa bu. Sar hedu mi mara no ka ti do hore. Ko ne ka du. Buni da way. Na ndawra ta ar ji ko ro da fa kiri ndo hasa bas premier. Sa taro fa yo nawa. Dogara. Da ma ar su ka na ko he. Ati munnas. Edo wakini ga wana jam sar aju kala wana da cimunna zin wakini bima dido dum mo ngana fi bo wala bo sapo jara fi mo nam do tana ni mo ngala wa yam awa to bi bar yeto gal kala ko tan rek di da so kala ko tum des na mat sibir jum jira yita bismillah bari tan ka man teme ni bari tan ka man teme ni bari tan je ka man teme jara kala di am baye ay ko sama wala regal assalamu alaikum salam ni rak baga jipi mi jipi ma kay Iba, asal. Masyaallah. Mau ngapura na lu hande. Ay dem digi ak away kega jo rek. Kon baba kita yeru tema. Jam. Jambol. Bismillah. Hande ami jegi maladi god mi wiye politis. Maladi? La ilaha illallah. An yu mawdun fini. Mawali dun nyandi. An lu ci fonde. Iba ba dum wone wurgo du fini te. Jangi no ma jangi no nga hedu ngay rek. Jangay dun. Baba dum. Problème hedu ngay rek. Baba dum bala. Be hawon sonto. Ara won fere mul. Madame bin agal. Adiba 25 bi ngara tan ani ma peccol. Amadou Sala anini na adjoyam. Sami mutal biya matat. Sami shigital biya wan. Sami 100% biya 100%. Ali ka ma ko. Aka baba gal o jojo dibiya ko ba mu gura pour photo. Ayo, ala ko ngone gal dem ci bagi joy. Ni bi ala du ko ay ko gal di gura ko ngon. Kana babu yem ya jokko. Bina alu. La ilaha illallah an ko giri ko la ko fatula école. Sami 100% yam 100%. Baba gal ci ko la ha. Nene mi mati kayem kayam ngara baba gal heren halama. O ko tugule ngal janga janga ma de tugule a wonna janga na tara dum tan ma sa hala kay ko ni politis ma anda. Li yamana politis. Mi ma jangay. Ko jangula? Ko jang France. Acha na France ma a France na ka tan khalil. My love. Ko my love. Wa yam jatan tam tam. Baba gal
kilo ko wani arki mi sodani ana ma sodan kilo barbe kala woni kam mino lay ona barbe gal bima hol ma sallale rodo sa sallala wanya mi mina to mi tama fatta awon mi ci balla mo don wala gatera wa yow da ay bando mo ji gati ko nek daji ay de ho di dadi da mi na mana fa musa dem ci kom de ke ci fa ne ay hay so jëm sa ci ma da jam so jëm sama wara man dem boloti fa ne day say dara rek la ilaha illallah wala ila way di wayam di wayam baba gale la ilaha ko mi wayna mi wayna mi ko mo matami ala kay pore sa tege men hande baba gale mi bawo sa argi ko sama nande ko ni bane salam al ne jam meli on biya tan na tan mi ngale baba la ilaha illallah baba gale o mo wadi yata la ilaha illallah arkay no ko na ci wala oui Johnson Makoro wallahi mel docteur on a tout il est malade quoi il est malade ouais on va demander de continuer paludisme docteur Fatou Bina paludisme paludisme bina ko wati alors on demander de continuer paludisme wallahi mo tandu de no ara won diana won de paludisme wala anda ko firti wala ala ko sa padala ko rafi paludisme rafi o ko rafi ko ya dara dum ma yayi tebe way wiide ni a yawi arde do aha la ilaha illallah a yawi arde do parce que du boyi nangudema du boyi fitama tan ko boli balmani tampini mama no fewi gado si eyi ganda kadi ƴew surtout kadi ɓandu ma ndu wuliri ni nangi ko ɓandu kadi no muusa ɗo woni ko peji ma ki ene jabbi a faami te il faut kadi teddina arkille no fewi arkille a faami fati haali ɗum saloɗa o ɓooli ɗi memma surtout kadi toppitoɗa kadi laaɓale devanture uji galle ma guila tiƴƴi demeje ha ko nandi hen inchallah a faami docteur a jarama baba gale ko bino ma mi andaru ene hala ma lagi nani gila jippini hala ma ko adda ko biya ko firme o jotto firmani woni piyo nani pima kon ko ina ko ay tali na faale ko kawdi wattu ma do yobtale ko andinte kam o wuyi wala no bida eyi surtout kadi in conseil ne woni wajiyo kadi fewdema wajiyo kadi fewdema eyyi yidde wiidema tan sukaɓe ɓe a oppat ɓe jangga aɓe mbaɗi nafoore e galle surtout kanko ragi garowo ene wima baba min janggi hande paludisme walla kanko debbo ma biyoma hande mi heeɗima journal wiya paludisme ko reti ay kanko oɗon sino wonano janggoydemo l'école nde o wawata andude ko woni paludisme so pour cela omo ara mo haalanma ko woni paludisme anani jangga c'est très important inchallah a faami surtout kadi min oɗo docteur mo jiyata sino wonano à cause de jangde mi jooɗata ko ɗo ɓeɗa haalama ko woni paludisme ɓeɗa faabo ma kadi e probléme ɓowɗi inchallah il faut tinoɗa surtout n'oublie pas oɗo ordonnance pharmacie juste nano virage ma ɗo e dow godron o toppitoɗa ɗon traitement o ko siro fof nani hen mi ɗo siro pour mi yiddide hay tangal man to nani hen inchallah ya sellu tan teddina noon arkille anani baba gale ko birma mo ko rek jom faadi bol battaɗo wona artinal mawgal gallo fof dilmo ko ni bima so tawi jami soso envoyé crédit woodi wat noon ɗum wona pari ɗum ma ko rek ala jen arkille ka coode fen arkille joɗɗe kala nafta heeɗiɓe international PRDD Jaws on paɗa e dingra PRDD Shake it
Tell me, give me your number code. Negative, Sanchial, Yangi nice, Yangi cool. Strike when you are in a white full. You are not in my vision, I'm in town, I'm in Bengal. I didn't know how to be in Bengal. Wine up, one around me, Hana. Dancing, Chicago sample. Welcome, Chicago pilot. Me bad the lake, I don't lie. Whatever you don't try. I don't try. You don't lie. I don't try. You don't try. Why not for me? You was a bit on it. You mom and I'm the shawl. You made a joke, but you can't have a joke. Don't tell what you do. When you go get home, it's a better you go and do. All I'm going to do, I'm going to do. We went in the kid over the man and over. We told me to go, I'm going to go to me. Jungle, but all I'm going to do me. College just the money to me. We come out of one calendar, give to me. But it's not me, oh, look at you, you're a diamond, you're too much. You're a diamond, you're too much. Well, I'm a jungle man. God bless the jungle man. What a diamond, you're too much. Oh, look at you, you're a diamond, you're too much. You're a diamond, you're too much. God bless the jungle man. Well, I'm a jungle man. I'm a dealing with the man. God bless the jungle man. I'm a dealing with the man. Any money mon kala in the moment yatta the mudu. Okay, you mean and jack. Okay, you mean and you matter with jack. Judy de jack. Jamuka jamumen, you go him the men, you call him the men, you call him the men, you ben and do. Jenison and you go pop on Mingamado. We will run the feet and on the dance up show. Gabriganti, I'm going to you may on you may on you may take on Chakamati, and the head, and the hollow, and the top, DJ, alimna dozen mic s'il te plaît. Yeah, Pantoko Munyan, Lakitak, Hakumi, Kakitak, Hirtak, Hatitak, Pirama Hajani, Atitak, Parkotobi Puni Yetitak, Halabombi, Topitak, Esek, Jekitak, Yetitak is a Fokitak, Opetak is a Jokitak, Jamaica can a Kemitak, Yellow Toy Benamaya Park, Jenny to move for the Whaley Park, Kill like Tupac, Pulitani Kokopani Boy, Automakina Super, Yazako, Yogaku, Rapiruli Nantan, no money for the Horomuka Park, non to the Dosa, no, none of my friends, and the Jama, get a boy talk, okay, yeah, we want to go. We have to hold the water and let us improvise. On famille, improvise sur le ramka. Just yeah. Le ram ya hisya wala jam. Lem fulla ngem lemo hirna ngere way worko mi yilo pandam. Wana li baye li mu nder ndiyam de wonno ngir jogi bam todo gondam. Jarama nene anta gudoy jungam.
jarama baba annannuɗo kam école andini kam leñalam yo Allah dandu men e ko woni ɓernde gaño walla men e ko woni ɓernde giɗo mi siftinoro on wonde ƴiwole bomare iwne to maje ndubbi ladde hendu soggi hiɗumaji no wayamon to maje ndubbi ladde hendu soggi hiɗumaji iwone hendu humɗuminde marmalle no kaaƴe nder hen anɓe cotti gawri guuɓi cari ndeke ko leñolam sari keɗimi kettimi nalli wulago wonde kaptantoɗo leñol wimi ari o wi ko dulle koore cakkoɗe muddeɗe jangge école aji e métier wono janguɓe jiilaɗe mbeto jiitol wota ngame majjuɓe gandine naate e wuro irte wayno jartotoɓe gerte no wayamon mo yiidamso noone jumɗi mum sikko fayti hoore mum mo yiidamso yernas mum sikko yiɗa leñol mum mo ñawiri neɗɗo noon mbadi mum juuno siko en jii ko mayi fo ɗuuto no wayamon from Silly Bobby. Bismillah mi fuɗɗima alhamdulillah tori namdo wi ar namdo wi sino wori dunna ko seeɗo belɗo holi jeeri ɓoyta nana ɓeeɓi gacce baratnoɗe natti fawguinde namde kam ko saaɓe holi an sakaɗo jooɗo caggalam indam aɗa bacca aɗa sowro añɓe tewa maɗa tacca sifon wiyam gujjo wiyam bonɗo wi hay poɗɗe mbeɗa logga kono Allah nana dara est west nord sud mi yiɗa giɗo jogiiɗo ɓandu cameleyo dam zoko rebel aduna mus nayi wano male mi anda holko sabi yiɗe siwde yiɗe siise yiɗe siwde yiɗe siise sigardi kanko koyɗi huti wonti gonga rendini mijoji ɓoyɗi ande ndewe yamde conga musique ko jarabi ɗuɗɗi heɓe labde musique ko jarabi ko ala hunuko nde metti yilade yetta jomiraɗo ko artiste ɗe kewɗe mbiɗa lincide joni nafade asik wona wona hewel mbiɗa sohli fansomo jikkake jikku dewel wona fof ko Allah fese mum min ko musique o fese yam yiɗe siwde yiɗe siise ko jooɗe wande ñori leydi on ko mayɗo hakkude jeere jogori tan ko meɗe kolla men ko hande min jiyoyte ko jamma galle pinda miijo wonde miijo taccude maayo mawno mbiɗa sohli neɗɗo pinɗo tawko teddinɗo ara musimbata ko bonto ko tumtinaɗo bar o yenaka hulantake malaɗo joom kaake huɗotake ko doge doge ngendi e dande mama ko yim sax ko mama ko yim ko woni asama e yettoto mum o tay ngendi ina jogii teskuyaji e gonka men hande yiɗi rennude mon bandiraɓe tesko ɗen wonde gonka men hande ko gonɗen ko e yonto adunan kagal woni mondialisation teskodiri natodiral rendoji e bolodiral pine tukanigal e kutorde jokkadiral gardude e kesam hesamako radio ji téléji téléphone aji e guese internet e calsalti mum youtube whatsapp e ko nandi hen ɗeɗo kutorde jeytaɗe hande e gurdam mbo woni e men kala koɗe kutorɗe bawɗe jokkodirde aduna o kala e hojom goto ma elle taw maɓɓe jeyda e wuro woto ɗe kuutuɗe ɗe kaɓeɗe noon eɗe coomi eɓe coomi kosam kalawiri e kandi
surtagal e yumtede peeje ekketende nde e kuutorogol ɗeɗo kaɓirɗe kandi ndi ko batte e rewan ɓe jogui e kala kesɗa ha tagi e huutarade ɗeɗo kaɓirɗe kala wiri ndi ko firtare e borjitare heɓatende nde e ɗeɗo kuutorɗe sabu humpita nga alata haaɗi e wellitare nde ala haddu ɗum taki bandiraɓe oɗo aduna hande aduna natodiral pine e pugodiral rendoje ina jogui batti mawɗa e rendoji men hande sabi emen kala foof hande haalata ko ɗemgal pural jiidaral ngal kelmini jikkandi jilɓude jiiɓidi janggoɓe men hande kortima ngal maɓɓe mataw ɓamtare lahtima ustade siko tan bandiraɓe so tawi en kibbatima e ɓattin o ngallo adunagal ma en teska wondi hina waɗi kata e musiba mbo rondani rendoji men hande sabu ki iti foof ɓiɓɓe men hewɓe hen kortima ɗemgal men ma walla gone faggitade ɗemgal gongal e ɓosɓosdude hande yidde lomtade ɗemɗe men yumbidi ɗum addi ha ke heɓe kelmidi meɗen majji jiiɓima bandiraɓe so en kebbatima so gonga weli Allah bandiraɓe ngam natodiral rendoji e bolodiral pine e gongal e aduna o hande ngal addi paydi e penkiji hakkude penkiji gurdam men hanki e penkiji gurdam hande si yiɗi taw koto bangge ñamdu ma walla to bangge needi e nesuji ma walla to bangge ñarangal e ñantungal pizza lomtima hande duuɗi sadak Vitabix lomtima kodde e kosam Pepsi Cola waɗi to lomti tufam lacciri e ñiiri hande wonande yontoji men ko puydam dinguira télé e téléphone e vidéo lomtima dinguira men hanki e kirɗeli tinggi e daari e cuɓti ndeke bandiraɓe fotani hawde en so baba wostama papa nene wostama mama tan helkari en heli dande galle kari en bandiraɓe Allah baddumi on e ko ɓuri sofde hande e ɓiɗɗo pullo wiide ɓurgal bruh tawa noon ko ɓeeɓe ngalana inde ngalanana inde ngal kutorgal jikki e men nde helmere ujini aɗa wawa yahdude e lowdi ɗemgal maɓɓe
tan ɗo ɗoytuɗen na elle jawɗi ndewnaji ni ndewɗen e maɓɓe so tawi en dartaki eɗen mbawi walde layde en kalhitani kono tan mi yiɗa haljidde mi wi'ani bandiraɓe ala ko ɓuuri yottoride hande e tawde baaba e nene kam maɓɓe ɓe esiraɓe eɓe jeeɓa muselseluji kolliroji jamfa resodira ha fijirde foola dewgal bandiraɓe mataw gacce pawnatnoɗe natti baratma natti wawa fawnude woro bandiraɓe gaari jaɓɓita ɗen gonka men guila nimsa jolani kono hende woni feere e hono mbaɗanten o waane garɗa ha fuuki e dagatuji men musidɗo Ndiaye Sadio Amadou wiino yidde hoore mum ha tabbita ko e timmana fasnade gindi mum ha sella ko e neɗɗagal reende ganni mum ha hisna ko e neɗɗagal o jokkewi neɗɗo mo anda hoore mum neɗɗo mo anda iwdu mum neɗɗo mo renani pinal mum ko lekki ki wurani ɗaɗi makki ete kala ko neɗɗo renta hoore mum ko neɗɗo hoorto renta hoore mum ala ko ɓuri ala ko faɗɗi fayidede e hoore mum bandiraɓe ala ko faɗɗi fayidede e hoore mum ete kala ko kibbitantoɗa saɗa yaha a wara dingue men wayni ande pinal men ndeeri soɓoyoboji hanki men tuuku majji kadi goni tuukunorɓe jangga men ɗum noon bandiraɓe musidɓe on jarama on jetta joɗɗinte ko sewtinde bandiraɓe wonde so tawi won ɓatkuji ɓe gaddiɓe cuwata joɗɗinde ɓatkuji ɗi joɗɗinte koye ngalɗa tabal ɗo sukaɓeɓe Didier rokku ñañol mission eyi ɗum noon holno Mamadou Toyibo o wirini wonde yo en gartir hakkillaji meɗen en keewi luttude ferɓe hawoɓayen gonti wassaɓe ɗon leɗɗal ɓe yiya wattata ngal ndaro kono bandiraɓe woppa ko wona ko men woppinen ko men ko wonta mere ɗum wettima ɗene ko men yoten tawen so wona ba min refnan ɓeyeso ma seydi so merci a jarama fewi wonde jiɗal joyol yo wano o anno kala suudu wonɗo e Mauritanie nani ɗo e ɓeɗo yirde ɗum woni ko firti tan nodduɓe ɓe e mawni nodduɓe so mawni nooti ɗum ɓe mbi gerte jartete koto ndemano mi sikki tan woni ko mbaɗɗon sa yi oɗo pulago fo ari yanana technicien bandiraɓe won majjiraɗo téléphone ok fo paɓɓane ɗumɗan koɗum min kallo kilo noon e ndeka min penani so yiɗi million majja ɗo hoccama hollitte jomumen ko noon mbaɗon ɗum wona ko tullo natta suudu ko na maya heege rokke ñamde yaltata ñine juɓɓen mankiri en tan ko juɓɓudi kono he alhamdulillah ko en doole heɗenen nawkase ɗiɗi leydi onon jangguɓe mbi min kam alaɗo jaami mbiɗon onen e 20 pays wadde ɗum famɗani mbiɗon on ɓuuri temedde million ngaji wadde ko haaɗi en laama gonen doole to leyɗe mawnuɗen to ndenden e yimɓeɓe mbaɗen ko waɗete ko jamil nurahibu bi kulli man jaa huna wa li ayyi sababin kam falyatafaddal ha nahnu huna marhaban bikum
goomuji makko he ɗum noon ngol ene nodda yonoto ɗo yonta hande yakare janggo onon e digal mbawi ɗum addude joɗi ɗum e gamɗa babal ko sittude bandiraɓe sawi on joguiɗo ɓat ko waddate o sowa joɗɗen to ene wawi joɗi ɗum e ngal ɗo Ayi joy. Anga babu gala sina sanga wa mu depas. Ni pat hay buri mala. Iya nyamara. Marko wadu gosi. Margasi. Chandi ni wadu ri. Ko besto wal. Purna nyam andu. Babu gala dum baral. Tara ni mana gabe. Ko sam geloy. Ko mira ndu ko dumran. Ko dum so fa mudum. Ko wadu dem chokuli. Ko mo fewju dum gilelaw gilange nyawlen. Kan murton der wur ha boy. Yeah, Fati. Oui, ça va? Ça va bien? Aïe, ouais, je t'en vais. Ouais, mais il faut. Aïe, ça m'y va. Moi, moi, je vais vivre là. Hein? Ah, quand même. Ouais, galanto. Rien ne va te jouer. Ouais, je me fais les yeux. Alors, je viens. Nous voulons le temps. Alors, on dit, c'est la yite. Reste demain. Gassi. Ah, non. Comment on dit? Ah, je ne m'attends. 35 millions non. Mtoto warum. Madani hajuma. Kumangalon. Ko henjeya. Aljuma inshallah. Ma dore arane. Ayo tim. Ngi lotani. Ernam wadi firgo. Mama. Ala mar sel karam ma tamar ganen kotuna. Mana final hoddi. Ngai men ganen kotte. Ah, kana go mirani. Kumi ko galane. Amina boni na ngalam. E de ngalam ima sitam tam. Wallah bismillah ma. Ako ngada furdul kotula. Jinjon pin. Hamel nabe wi ko nyamata buri be. Bidim faram dal top. Gil pin ngadi dal gasire. Medin. Tan. Wala buri be johunda. Jongo biri mako ngadala. Cenga wasulu poram. Anka dum ni hewte. Arane jet. Na sammi yumma. Mawna sala jami. Inshallah. Dokra. Ora baba galis fini ran sum yafti gal ram yaft. Fitara lawdara. Ko teppel mum tan wat. Wallahi hawtami do kadi hande. So tawi kam do hande mo tan ko dagal noko. Assalamu alaikum. Wani galla wayara. Ay galle ne gidam Ablaye ko kanko. Do sul ma ko tota ke galle nyalla tan ko yaay. Yiran ko yaay mi wima. Mi dala. Andu ko wala. E ban se dem ko dum ta tek ko tak. Wali shata la garan. Ayo galle way. Gil suba. Afi tana lo dan tan jaha. Way do yo. Bi ko mo sa fi toy. E ban nan ko juma comme jaw juma lo kay. Adi kay ko min fita. Andi er suba yon. Mo sa fi toy lo da sa gayni basna kam ni ko. Way do yo. Ay so fitti la bara, ay so bilawni la bara, ay so pacce mi kadada, ay so fitti. Anustu gara mi ko jamo tani. Sa ni de mi. Gore kay daj bon gir asma. Ni de jaderi. Deji. Ay so fitti la bara, ay so bilawni la bara, ay so pacce la bara, ay so ngerti mi bilawni. Jam, bakar anu ko yawi ko agayni. Iya kamera la gir jaw ñonu fe la gi cerkay. Bira? Mbaka sala de gir de kay. Bim. Wala awasilindi. Cer. Mo jam sagalon kon bim. Wala me kaccay. Iya suka besor kasso suba kafe yar kafe. Min mi ayika. Min yar kafe. Bim wala me kaccay jonjon. Ceñew ko ko marata ko dalo ko waram dum. Adu kaccay ha timmo dor. Dor kay dañu bot. O andi. Dor kay mo ballu. Jow dum don badu da hen. So arti cokki so Allah jabi tan ma don ko ni ti ma jam der gani ala fa ma to ke wa sa ma to wana babu gal wana Muhammad alayhi salam
assalamualaikum ane na hudu kana mi duga mi gina deftu gina ina ajo e foto hor ma hon den art ba woni babu ka man da ba ma wal baba kay nan del wul o man da nena ma jori ma bani ka batul bandu de akam ka ama serwa wona auto baba gal ko nelli na men na gata batare mo goto baba ati hakilma am no gon dum wo akam ñu wadu de horu kuruy wi dam dam eh ila ilaha illallah mo tala maru i wala dum ko pula min do ñu wara jatte am at ko do ho baba mi na gaji ko baba wa ñew baba gal an on fi sa na mo ko na jomi ñamani baba action ça vite so wi tay ma sha Allah ay min nak fonti yum la mo don ko bi no be wada mako fenti wadu altuma inshallah hon ma ara day gallo ni mo ñaare yon take be waktu mi mayi la ilaha illallah ta ta o mai ay dum do ko tonta na ndi on wondo toto muri wa adu hona dum sa ini ngam la asika misika dum ya wala ina mi fo weba aka ko ma wa yo kala sa ba eh do inshallah ma do altuma te hono ma ardo ba ke da ko dangal mi yehi boy o gal jamala he ne mi mem ne yewtel e o min la de de ay babo do ati mu nek tan Baba gal chokki jamma chokki nyalaw neɗɗo mo ñallinta wallinta min jamanna ɗum ha gueƴe ɓenni wayno Ibrahima Sambe foma gar piiɗo neɗɗini ha bondare hande de cokki meli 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 chéri boy meɗa firuni am ay habi ko mi bar ɗon ƴew kanko joyi sat mi joyi zéro baɗum kam persila almaki abitoa ana hiri koy e ɓan nommunala nommunaa karen aɗa i ay sodam sodam ay sodam jalomaje woni ko jeɗirɗa ko defta wona ko tamata wona ko koƴi woni woni karaw ko goppuɗa tawɗa ɗo an so wima nammunala mbiram ko mala raw ko kewanaɗa karaw joni faw ɗum to sa fini dokka album arami ko miskin arumam yar ɗum jon saljaɓe wadde yar chéri boy aɗa andi ko jaho woni gaddo mbimi abbisto oɗo wona ko nottinana to commencé to mina irtinanati o doroyo eyi aɗa andi janggo so Allah jaɓi on fonno hurtinde aɗa fonno kon fuuji ngal yawtan de ngal yawtan janggo guiɗam abla en fonno hurtinde so Allah jaɓi manduɗo guil gandanɗo dore kay tawi woni hurtinta mi sikkananimo de guiɗam abla en fonno hurtinde ko min noon mi won giƴi min addete to suma janggo so Allah jaɓi an babagal ha joni kam fuuji eɓoni an jahan mi hettoɗo min taram min ko koyngal ma koyngal am somi yeehi ɗum meeɗi yed neɗɗo kasi yetta debbo e galle so woni gaɗa waɗam tawi galle ko debbo nabbo gorko ni ɗum meeɗa yed bim hettomi yaha watte ko ɗum tan woodi mi yaha ay a hayti yaade aɗa andimi de iya kam ma wasilam la woni wasilam la min ɗum wonana jam mi yahadde waro a hayti yaade ni baba a haytan yaadde eyi mi deƴƴi mi deƴƴi deƴƴi aneni eyyi joni ɗum lele ɗe min ko koye yebten i doro jammari lelta fittoni ñallah lawɗi kadi i ɗum kam a wuppatte a wuppa mboɗo of maɗa baɗon guiƴam ablaye artama ɗo siira en ɗum siira ɗum meeɗa yed a wuppatte a wuppatte acca jammara jamma jamma ɗum ɗo rek e waɗi tan joni kam mi yeɓaya tel nder oy doro yo jammaɗa tan ñalawma ñaldinta oy doro tan ha jam no waɗani surga min wiimi o moftan haw tawɗami ɗo hande galle lay wani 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 anda babalaw bana moy mi weltimi mi wuuri kam mayɗoɗo imata mayɗon yo jam maymi layerte ka coɗo min ɗum addi ko ɓuuri oto so wiyetino mbira man ka coɗo ko powruy wawi soto wona ina mi yonti fo weeɓa joni guila yitama inchallah an ko mbawɗa yontide kalama ɗemɗon beli kala gina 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 beli kelas dia akam babagal o bana moy dia mabuka ko dendaɗo abuka ala mbimi an abtum caggal an kam a ƴamata wurtinta hettitam gay mbara ɓerani kono babagal o bana mbiɗa o bana ko wen ara yi kultina ara yi oroñ no mbaɗa pipip kay aran ko jawgal mbim kay nawlira rewli peccal ala pondirta e makko aha ka nawliraɗo kay wala haw
ana fittata a lawƴata a wuppata defra hunde fof mi cogarani yo dooɗo nawli ha boɗidde kono yimɓe boɗidde ha mbina holɗum a fiɗi astata ɗuɗuga e fiɗi walla hetta hen ha aɗa ɗum yeftara wonde haqqil maɗa sellay ayi ɓewgay heɓaɓe ayi mi jabata komi ɗi mi ko jeewa jam bacce jam bankon maymoudou paare ni sertaka nawlirtaka e muje wona yettini allah jam tawma gali oy heeɗo e guiɗam allah fewne ɗeni amin jaɓiraɓe han wona allah fewne taw koni yo allah firtu nawliru ma eyyi ɗum ɗon fanayi eyyi so ɗum paasi addu coggu gasoil ma dowro totte eyyi so allah eyyi an jam taski o taskuma ken ko lembere tan gaddata e panay sabbiru ka oui bébé no mbiyeɗa laysar mbiɗa no mbiyeɗa panais eyyi jooɗo watta kajen jooɗo koni mbimami jooɗo ɓattomi mi jooɗi mi ɓattimama eyyi ganama fewo noon tey idde papa oui Umar Menge Mama chéri boy eyyi mbaɗɗa naka def a seli abdoujaga Papa mi o ko gogama Papa mi ɗiki bon babu joɗon baba galle am woppu cukalel ngel yeeɗa ɗum ɗon Papa ko neɗɗo babu eyi ko gogama hay Papa o ko pam o yanani kase Papa o ko pam yo yalan kase baba galle Ah. seeɗa sa nani goppam ko neɗɗam sukaɓe ko ɗum joni mbiya ko a ɗum ɓe kewni eyyi mi andama onon kaaro fo heewi a an kam pa nayi Pana nice eyyi nayi ko jongayɗa ala ko laysar leyɗe sa hamin ndi e hanen haalama eyyi faɗin hade haalama an kam o ko hola o afa makko mamma jam oɗa hawla mon afa makko mamma jam an he eyyi ƴewam ga wona randi eɗen gandirte de ɓeɗanduma tene heɓi en jara ko ɓeɗa jogui ko welti ko ay haalisaji keɓanna en ɗi fof koye pos bama e welti Papa mbeɗa wonde attention hoɗum ɓeyda attention o tâche ma monti baba galle an aɗa hirtinami ruy aɗa wontinami ruy kam keɓɗa toto guiƴira ɓiɗɗo ma mbeɗa ñambourmala chocolat eyyi min kaara fof wona ha jam aɗa ña ko jimi haala tan parais mbeɗa heeɗima aɗa heeɗi kam ay min mi woddata e ɓayde kala mbeɗa fina mbeɗa fotta guiƴami kala ɗum o dañata ɗum ɗum ko haram wona ko haram eyyi somi ɓenni falamani sa meeɗa i debbo hokko hoɗum daɗi ɗum hokki hoɗam ala faati mbimi heɓa ara gacci fulla wona oto taski falam taski gaddam nawɗa o hokki hoore makko o hokki hoore makko an baba galle gonɗa ka hersata an baba galle aɗa hirtinami ruy aɗa wattinami ruy mbeɗa muñamma kala haalis keɓɗa yaha wadde e guiƴira ɓiɓɓe ma an baba galle gonɗa ko hersata min ɗum tan min ɗon fayi galle baba ala radio ene jeehen galle bamma ehen a baba aɗa men la ilaha illallah galle ɗiminede mbeɗa jooɗi metti min de jooɗo itti balɗam dowre gorko bawaɗo wala ko futtuɗo wala ko lawƴi wala ko jamɗen yarƴe liɗi kañum hay gaɗama haydara la waɗani galle mum nanni kam e dewgal te dewgal ayi de wonji joni gallam tasi hay mo ndes o wonino koye ɓiyam a nde mane ɗum muɗon te debbo machallah ko debbo mumɗuɗo ko debbo jiɗɗo resede on ji la ilaha ode fono ɗeya yafuyo ko goso defat ruy o defat te gujamara kotam kala ko dañi bisimilla هذا مبدا مرحبا مرحبا انا سيدي تفضل بدأ. يعني ما لسه رجال اسمح لي يا ابويا انا مرحبا قلت تفضل ابويا راني قاعد اسمعكم خليك مع صاحبه تبين غمبو نون أراني مين غمبو كمباروندا الله ودي ما بارك amari tom songomi woni mbarodi ma yimara ko hawa fatan songomi woni mbarodi ma junñon jawa fayde sabu neɗɗo on so ñaami mbarodi muɗum wala har fayi ɓay so ɗum ɓenni amadou an aɗano hayno fulɓe aɗano hayno leñol fulɓe an ala ko ndefata sowona jandilo o debbo jandilo kadi amin mi sikku maɗo nanmi komo haala saftu hoore men tan edsen an ka ceerno kadi ko ƴewre ko bonni murtani fof hannde yo yimɓe jagge ko haɗo an capaɗo wonko ɓurɗa ɗum cikkannomi sa ari ɗo e galle e mbiɗa ko ɓe ƴetti mo rewata diine mo anda diine mo rewata allah jokkata en namɓe waɗi ɗum ɗo e galle ko wona capato an pullo o femme a ɓurani capato jonfo yo femme ɓurani soni edsen femme mbiɓe ɗeɗɗa Allah rendini men ɗo rendini men diino rendini men leydi ndi poɗɗen ko rendini gonen neɗɗo goto basi seddu koy hersem haalama amadou aɗa heewi haal aɗa ko jimandi ndem gueɗel gotel no woodi noon ƴew tan an fulɓe no mbayi hewde yontaɓe ni ala ko mbaɗata sowona goppaɓe rewɓe riɓɓe yontaɓe desade ko caɓata a
wari kam gacci eyyi ko jonta garnon ko ñallude ko noon min hankadi haalama jontaɗo yoɗata yitere kono ɓernde yoɗata gilli min ko fono hanna fo mulle de wona dango nan min waaw bu dee xale ñoro xama dem ci biir di leen jàngel na eyyi Aïcha ewa ɓe ñaga mo sabu ɓulli yimɓe faman ɗum anoni kede ñaka ñaka an ko nanmi ko yo ana mala mugu manne ña eyyi sene wona gacci walla wonta gacci ɗum ko an rontoɗeno gacci kadi gacci ɗe kadi a yaɗan majji ha maya an sar kulle ƴew toon an sar kulle ɓene mbayi hewde ndiɗo leydi ni no mbayi yodde e yontede ni ñamala ko mbaɗa sonal yeyde sedde ko jolo ɗum ko an ñaggi fulla yo tari ka ƴemayo nam baba galle yawno yabtude ay bone ko woy ɗum ɗo so jogueɗede ɗum moƴƴani baba galle iko wonmo ko naftirɗa mi haranma bone waɗi e mi ummiɗo jaami so musidɗam Amadou hande ko ɗum tan ñallumi tan ko yaadu ko mbiɗa ko mbiɗa waɗi a hombirle weru wiye mo weru wiyenoɗo wuuro ngo baba galle ko ɗum mbaɗɗa hande e ko janoɗo weru wiye joni noon jettimi tawmi Amadou ne joɗɗe debbo goto caɓa namnimo wumi ko joom suudu mo nanmi sukaɓe ɓene mbiya labas ɓene mbiya no mbaɗɗa gadi eɓe kalɗa ɓe jillodira ɗemɗe ɗe ɗum ɗo wona lawol gummimi ɗon jaami ɗo musidɗam sarkude aɗa minen golla ɗon noon mi wayrimo yiide seeɗa jettimi tawɓe kañum kandi resi debbo jolfo ɓeydi bone la ilaha illallah baba galle ko ɗum fusi wuuro ngo i bete an a nanani ko haalte leydi ndi paami ko télé e radio mi haala haalanma wuuro ngo hande kalɗo jaruɗa ko haala unité national haalte to woni international international woni dendago ɓesgo leydi pullo o caɓato o sondiɓe o sohone noon olof o enen fof enen ndenndidino enen fof ken neɗɗo goto ay an ka komtaɗo an ka komtaɗo an ka komtaɗo mi wiyawa jonde hakkille ma ɗum ɗo mi yahat to télé mawɗo to mi haalanaɓe ɓe carɗum e leydi ɗi ɓe carɗum an ko mbatta ɗo aɗa waɗi ko bonima sa hartaka bonna murtani an ko an bonni Mauritanie andi aɗa waɗi ko mbaɗɗa o ceerno bayi musneki bisimilla ceerno salamu aleykum an ko mbatta ɗo sarkulli lumula nantiri keya woro warama haala way tere gawri o amin baba galle goddina koye hoɗɗo mofti jikkuma ma hoɓɓe jaa Aïssata ɓen ɗum nder seeɗa mi ara bisimilla ma Amadou heɗo seeɗa miijoɗa ganda ko ummini kam nawi kam ha galle ceernen ko haajam saabu a waɗi kam hunde ko hersini ɗum ɗo hande leƴƴi goɗɗi ne mbawɗo wadde ɗum kono min wonnon ko haajam ɗi pullo waɗi ɗum ene hersini pulago mi jaɓata jamais pulago ene sama ɗo e leydi Mauritanie ganda noon ko alpula e wonde e jolfo ɗo soni capato kañumen fof ndenni Mauritanie anda ɗum noon ɗum ummin kam nawi kam ede ceerno famminma kam mbaɗa eddoɗa famde ganda rese pullo rese ha capato harmay Amadou woto wiyata rendinami ceerno min kalamnami ko ɗum ɗon ko bindol anani a jillodiraɓe jiiji meɗɗe kaw tarifi e kotal ɗin kañam lika karana ñam joko moɗi ka tan ñaade ana famundagal nanti jamane ke an kiru ngeni jeeɓe kentere benan keltati ɓenɗa hoɗo bisimilla makko yo haal wacce tenge ana eyi ceerno Amadou ha joni ko jaam ɗan addumin ɗo jaam dendak haalaji keewi yonti minen sernaɓe mamin naati hen ɗo wawa fewde li anna al ulama warasat al anbiya alwi bismillahi arrahmani arrahim يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله خبير عليم خبير صدق الله العظيم الله تجي لجي وتجي إن لجي بل ماوين أن ندرتي ماوين فوت ندرت ماوين نندرت e nder leydi Mauritanie o rendin hen leƴƴi nayyi fulɓe safalɓe soninke e jolfuɓe holko tagi haɓe mbawa wurdude goo fof moɓe wawa ittande kediɗo gueɗal ko ɗum waɗi ɗum kono ene daginima resta debbo kala
ene daganima resde debbo kala ala o ko cafaki ala o ko soninke ala o ko pullo ala o ko jolo la fadla li arabiyin ala ajamiyin illa bittaqwa sadaqallahu alazim ɗum noon addimin ceerno alhamdulillahi rabbil alamin sabu oɗo o yiɗi dangandemi ɗum kono wonnoon wannanimi ɗum hadis ɗum haɗimi jab kono ko kalɗa ko noon mbiɗa a wonde neɗɗo ne wiya yo res rewɓe nayo eyyi mi gabɓiɗi jogino pullo ɗum gam hankkadi ene wayno ɗum maayi bari goo ɗum gabɓiɗi jogui wona joni so tawi allahu lamɗo jaaɓi amadou jimmi ko mbiya Fatimatu yo wallame ay settu ay caɗele gosi wona jaɓi ɗum so tawi tan ko ɗo e Mauritanie gonɗa ma heɓe rewɓe yodɓe rewɓe moƴƴuɓe rewɓe muñoɓe rewɓe riɓɓe a jaram Sarkoule annene mbaɗa feere mballaɓe e debbo jolfo kadi koreji mon Sarkouleɓe ƴewanama sinno ko bane debbo dokkami mbiɗa yiɗi mi yañani inchallah kendo o kamɓe inchallah allah akbar kadi so ɗum ɓenni ɓaade mbiɗon daran ɗon wonde ko pour rendinde ɓesgol leydi Mauritanie kadi so tawi kadi on ndenndi ɗum kadi siftoten debbo pullo tawi kadi ndeysan yetta ko so e wiya howwa so kadi ko neɗɗo mo ngannduɗa jiɗɗo ndeɗo fedde wiren ɗum wala gani ɗum ko guila haqqi taw hannde arayi eɗen mbiya kadi yo Allah julɗo balɗe moƴƴina battane mbiyen amin ya rabbal alamin Muritani,
di haale bon wi o dépose ta 3e mandat ganda ini wul Mohamed Val wi go inani ko haali ko jemtede ini kewi do yimbe ira nangonobe tampinonobe ha coka ko nyawte nyen sappo ina novembre il kudeta 2005 mawiya ko joni ya e tere qatar o mutuono lamta qatar payento to jabto balli fifa wondri wonde marabi don jipi mahamar tawa tembe sappo joyi yan sappo joyi novembre pour joudilo ko tinisi majami ka to tinisi kirma o de jani gule ti ko jilli gaz church sabi habidi mi adami julene Allah yemele Allah bijo alquran e golaaji ngare yimbe joddo jewto mustondire hakillaji dental ko dole bokku xel bokku xol geram jokken golle kanko jiida ma gas eddo tokko golle balle wonmo ala e no gas e dogale torone yilo balle dendal sari enen jiidi yumay baba haysa sari ko Allah wadi hande jungo na ha jungo para pade ko ifa mo tani Senegal e Mali Guinée Côte d'Ivoire julbe haqqan je vitali seko alde de citaka wasbe hoɓɓe tabbitali mi adami kono monta ankara yiɓiɓe kadi tedendi koye miijo wonande yole goton cohlani caɗɗi jaari a yiide miijo adda nde rendi haɓɓi caari e saabi ngabbo doga jumilan yahara atto a yiye wara fendo ɓe jalli rendu miijo wadde koye afrique mama yettinde miijo renda sangiɓe rendu miijo nanto koye jumre miijo daɗi hendu caliɗo yo ɓendu iye zeyniye nan giddiniye chena mabbala liye tahmamed zeyna mi adami addu jungo daha jungo gara yimɓe ndemɗo miijo hammi heɗo yimɓe kawro golle jiɗɗe yimɓe nawro male Mauritanie Sénégal Côte d'Ivoire jangde nde e mecce yimɓe kuño dunna ko ñalɗe ñalɗe waɗi il faut que ganda muño il faut que yimɓe ndemɗo miijo musta kecce calo nafigagal il faut que yimɓe ndemɗo miijo yimɓe janga yimɓe jooɓo jaɓo pellital il faut que yimɓe ndemɗo miijo ndemɗo golle ndemɗo haala ndemɗo balle calo heɗe caggal mi adami Inshallah, Adu songkondo. Odo sono wete ko latti mi jida yimɓe sorko lesɗe to makka fenga bo. Moni Allah yimɓe nan tan tom. Fa natti ha jawɗel ko tampi.
Iftar ladde Esura jirwi kusunare kala jaba Ladde deso sikri Imme jonde Danyan baraje Ladde so soppama duppama hedo karaje Ladde uri kayna Uri jahude sonde samere Allah tagi ladde O hal Filipi tali So ladde toppitaka jera tayi tappitali Dorene kanti denka bele sukabe Dani ko pardori ko buri muste yidde ronka taw ala ko hondori koye muritani jibinami amodu mi pommino pommini temminari temmini yiwone ƴiwni diƴale maje toɓi leɗɗe birti kala ponnowo yo haje pulloye soni ko jolfoye tapato mo fo yo ɓeydutinare mahure marene So ladde toppitako hay so jawdirenamo fam hiya jatako so woni goto kala joki ko jamlere mum no sappo no wawi galle mum parme jongo jokko ko jawdi dango lepto e mon bandiraɓe yottide yimɓe dente mbaɗɗo jungo e fandu ko feere fende feɗane rottine hiwanu e ma ceɗɗo demowo ɗuro cipowo e gaynowo capato cirowo ko iddete wattako noon gasat mo jogori ƴakkude guerte yo faamo hoɓat mo yiɗi sonde yo faamo remat so ladde toppitama tan toɓat nenade masude mahude marene Kala way fot geɗale internet leɗɗe jibini pawti jutti guri jawti dokki ade ɗowti koye moɗon kaldammi onon ɓiɓɓe leydi woni debbo woni gorko gone jungo woto yo guiti ɗiɗi poti hoore feccen nafoore ko ladde welsinade jaggam sulmade dagade mijade jumte ɓattake goto kal yo daro darotande jalal laton agent foré ko haaju wawi naage jaggam ummade ladde ndeno ñante no sinke nenade masude fedde hoodere ngendi tawi won haalano jogui walla won yimre jogui bisimilla madame Maha Samba Sow ɗo seeɗa walla nga wawi ƴettude ɗo e ko ƴettata ko ɗum noon Samba Demba Sani yimɓe nan ñaanirmaɗa dokkana ɗum noon Maha Samba Sow konngol yesso ma bandiraɓe sehilaɓe ndeɗo yimre woni titore mayre ko pular giɗama yonti yottade pular suppita ɓooyi ka joolaɗa dunubbe niɓɓe mawɓe ka dumbaɗa cuusama hen ɗemɗe maɓɓe kenguri ka jeebaɗo haɗa sonci haɗa itti dede ka joñaɗo lord juuɗe soɗade ne raɓɓiɗe e ƴim lord somci ene juuti to ma wuppude yonima to ɗemɗe kewɗe hen miɗi foccedima ƴeew toɓɗorɗe ma to mana tan jottima duɗe jarre borɗe e samum jumtude kollori ko nden anɗe ma ƴermani ubbudema dartori ha badawata suppito ɓe liggori mottude pine aadaji maɓe koni ɓe kutori kono sinko curoɗa haɗa mari renanoɓe tinɓe puure ko duɗal wonno koɓe awoɓe pukele kormele nder diguile koɓe tinɗoɓe to julluɓe tafgo cuusale ƴoƴe koɓe muloɓe pulare pulago nodde dental caru e leñama gulumtin koddigal
ndema e gaynaka yettoto kesamesa makal e damal man ngal natira adunan kagal gure mawɗe appen calaɗen ceerago saabu jorde ɓesdodiwa goddigo cafarirɓe mahen calaɗen wasam gollago tafen janggo ubben mambinnago pulaar sorta e ɗe niɓɓe mawɗe poye kewɗe jeynima golli koɗe kawɗe pulaare pulaago dow dow koɗe pawɗe niɓɓiɗani te hirani ɗe doole ka ɗawɗe sabu noon hampate bano heddima yani tijjani an ko tedduɗomo dirtani yera doole murdude kon doole perdani darde mon ala min caɗi min jeeyani dowuji amen gaga aljanna min goppani pulaare pulaago ha jaaɓe ha dirde min ndenkani leelde yawde ha bada min jammani pulaar yaynanaɗi ceeɗu duurel wadani pulaaram sadia cumbaɗa beddoɗa mbabbama lesduɓe lelɓe beddoɗa tam dinol ngelobama mawni mbaɗɗaɗa jambani bo wonto ndi wawa ha dow joɗoɗa mi soynima pooye mawɗe ne jalnito kottite mawɓe sukaɓe ne kawnito ɓe kunima pulaare pulaago koko ɓamtoto gaña pulaaram soɗe nangi koko sartoto ceɗe lawol sodorde gandal koko ɓettoto gande mawɗe ha mbaylani koko yettoto jeeyani leñol en ha labtono cuppito jingoji maggol ni kala darjine ƴellito ko nden jaɓɓe gongo nodde kawrite e yeesa lawol leɗi ɗi kala pondite yaɓɓunoɓe lawol lahingol nderguite ñihani kala ƴiñani pasɗo ko gonga ñawate ɗawamoɓe kiiɗa e kisaliyaji ndi mojo so wona mbo sinani gongo ne lojo leƴƴi men ɗi kala nden gaña majji ɗi kajo ko nden pulaar e pulaago tan mum mo cajo wadere gueɗi jarama hoorejo hoodere ngendi mahal samba sow ngara janggen ceerani huma binnagu sakani e haala kinɗam hinɗagu jeeri e waalagu toro ha e jawagu gande ken harande wotere leñol nanimagu heeɓi e leñol adde men cargu ko jaaɗo wolde laaɓa jangu koye ñemtintenoɓe hanki e ndimagu kuli gacce jawdi polgu nden ko haare haɓɓude e ndahagu bandiraɓe hande noon ko jangde pinal e gandal guitti jiyago ɗum noon yadar tapponani tawno artiri ni no feewi merci enen ɗo gondi noon diɗɗal jaran ɗum ko kabaru ngo kabra noon kabaru keɗitiɗo ko min yiiɗi e yimɓe won cinnaɗo men mawɗo gonɗo ɗo e nder jonde mi wawa wi kanko hecci ko woni ɗo ko foof kono miɗo ɗamini ko ɓurɓe heew ko kanko hecciɓe on woni bayaya bayaya giɗo tinne poɓɓane bayaya kadi somi juumani ko kanko ɓuri wonde ɓooyde e wonde kadar to banggal poste kanko woni hunde ɓurde labtude e Mauritani ɗo kadi o waɗi koko gandal wiita ko to salsulul ilmi o ngabbini ko less ha o heeɓi dow ko ɗum woni gandal to salsul ilmi ko ɗum o waɗi min won haalanɓe mi min tan e famɗude duuɓi walla ni mi famɗano so miɗo haala yeeso makko mi wiya komi pamaro duuɓi ɓe mbi o woppiri ko 6e année o yaari noon ha kawgel meeɗiɗo wadde kawgel Afrique foof affaire koɓe mbita ko poste albarit on mo wasalat kanko arno numéro premiére invitation o mbiɗo hawru noon wanno ko galle ma poɓɓane gandal poɓɓane pellital poɓɓane pulagu poɓɓane gorko pullo omo jooɗi ɗo e hirde ɗum yoni en faaro ɗo mawɗo men yahata ha jooɗo e nder wadde ganden ko mbatten koko ko feewi mawɓe garta so wona en bi haddi dati wama huwa tarikh التاريخ هو الأحداث التي تتغير من حين لآخر تاريخ يدون كو changement je baɗoji wadde en mbaɗi tariх tiɗɗal jalol mbaɗɗon ko tariх fortange waɗi en kawri e bayayo en gona jooɗi ɓiɗɗo mum ko docteur nana jooɗi ɓeɗo fof ko ɓesguma wadde alhamdoulillahi rabbal alamin jettan Allah no feewi mi jarnima merci wallahi ko gonga on jarama no feewi ko gonga heedi bisimilla moɗon onon e jallanam kadi ngandon ɗum ko ngaalu ha woni gonga son kuutori ko ngaalu son kuutorani ko ngaalu ngal ɗo diɗɗal ko ngaalu ha woni gonga so ala ko ngaalu woni tan ko onon cali merci a kallal keɗamu ma dal dijje kerawna basidi mi nanani ɗo hay batte gotago ɓiɓe yimɓe
yimɓe fof ko gootum ɗiɓe yimɓe fof ko gootum mawɗo men e cukalel debbo men e gorko ko eɗen jiidinene e papa fof ko gootum goota
الفيلم أشكركم كثيرا إذا yadan tawen sona payen dental e ɓamtare Ndiaye Mamadou to gonɗa tawen jogui konngol ngol poɗɗa haalde Ndiaye Mamadou gartiɗo kijirlel fuulaako fof ene tawtere ɗum woni jiɗɗal jaalal e mon jogi amare haaji fof o waɗi ɗum contactement en eyi ko ɗum yawti ko minen ko sukaɓe goni ɗo sukaɓe tan yontudiɓe on jii minen fof eyi minen jogui fedde nde wiyete ko dental e ɓamtare nde sosaka nogasi joyyi lewru sappo nogasi joyyi lewru ɗiɗi itan jinaji ɗe sappo e joyyi eyi o ndeɗo fedde ala ko riɗnata demayri tawanam hattanani ndeɗo fedde jiɗana demayre fof foti jottirde koye minen ɗo e amen mo jotodirɗon fof on keɓat kay laabi ɗe natirton kadi no yimɓe fof ina mbawi nata demayre sukaɓe fof sukaɓe fulɓe jimmi wiide e sukaɓe moritanaɓe fof ko noddaɓe mayre ko fedde moɗon ko fedde meɗen enen ndendin ko ɗum yawti miɗo yinno onon yirɓe oɗo ndeɗo feere wadde ndeɗo hiir miɗo yinno on jarnude onon wonno kuuɗe mawɗe mbaɗɗon e koko foti tabi hitande fof so wonani kay laabi ɗiɗo nde hitande fof hanti dottital jeyge huɓɓi garɗo fof waɗa hen tene mbelema ndew lewru ɓesdo jayi hitande fof yimmo waktu ɗum ɗo e on salwani on miɗa nawɗo waktu mawɗo on jarama بسم الله الرحمن الرحيم Samba Demba Sane
Bismillahirrahmanirrahim. Bandiraɓe fulɓe on calmina on juurama on jetta darde mon yoodi on gollitirmi en jogi jiggoji daga somi noddi pulaar ma noto bandiraɓe on calminama on juurama goto foof addi teddugal mana haaliri ni hay goto rukkaka so wona teddugal hono teddugal addi ngal feddo hoodere ngendi wonde ɓe noon soto gaddo kode sownam samba ina teddino weltinimo jaarni o wiyen battunimo woni eɗen juuro kala bandiraɓe Allah yettama on jarama min bismidiro noon bisimilla e haayo mon min baynara on kadi yen battunimo wuuri ya joom asamajo lesɗele ya tagɗo tagoje mum ñombo heppani ya jungo ngo wona toño ya baɗɗo kawsara min firdaws yo Allah selli ñawɓe artirɗa ni bene jaagi de amin yo Allah rokku en ko dokkata rokku en ko dokkata de amin vraiment ngal jangge duɗe lamyankeje eɗen desatina jettorfede williyankoɓe men wittoɓe men muuri defte bini e conce diine e nder ɗemgal ngal hoodere ngel ndeni yon yo wuuro ɓamtare pulaare pulaɓe on jaram bandiraɓe bandiraɓe ko wona ko ɗum miɗen jarna jarore hertinde holden fedde ila yalade min jaari on no feewi ɗum noon ko hono noonne kadi nodditen jarore jinnoɗo men mawɗo men mbayaya yo Allah teddinɗum ko wonade e ɓurdi ɗum noon sellata wonde so wona taw diɗɗal jaalal ngal jam jalede e beldal diɗɗal konngol yeeso moɗon mbaɗa ɗum en mbaynigu ɗum noon gumana e bakkini ko mum merci hodere ngendi on naɓi rayuji nogas capantati temedere ɗum yonta konngoli jonta ko mbaɗɗon ko on jarama no feewi min beltima no feewi gonɗo ɗo fof min beltanima seeɗa Tamso Tamso aɗa sohlama tout de suite bandiraɓe konte
wonande Fatou Dar Naim e Fatou Toujini te Fatou Bekka e Fatou premier fof ene yo jaltu bangal ɗo daro bisuji ɗi ɗon pour mba feccede majji mba joftoyde kono noon fedde hoodere ngel matte ala interview jogi ɗon oɗo poti jawɗade jawɗonɗen ɗo taw addi yimɓe oto yimɓe fedde hoodere ngendi wata tan oɗon bouge non hooreɓe jogi